yetto lamdo jomirado dum yidi mi jota on lawol kokkon ko e modon fa hebe jedinilen ko wonani jande ikidare lawol Isa al-Masihu dalle hajo ko juuri Church of Pentecost chatal mun etenga women urban mission yetti sanne sabu dum no way walitinde en hebe mawnen lego inna meden hebe ndufa handen jangine bandira meden natu ko dina Isa yaaja natu ko kongal lamdo yaaja yetto roden lamdo nelle hanen en daran ko nani e yafue junuba ma yafue hakkeji dime hen wonno yafue hakkeji hana andilde nimi en andi bibbe adama fu wofi sabe adama e hawa nelle ni fu wadi hakke wala fu mo wala hakke nelle tilisu nare lawo non gadinten ko heben keben yafede lam jomirade yafo en keben garten kawtan e makko gasen latade bibbe makko nelle lam jomirade no hollen do niddo fu wala mo wofai niddo fu wala mo wala zunuba nel impu engadi hakke nel sabe dum ni fuuno tilisu ndara lawon watta ko heba yafe hakkeji mudum nel en daran fahanden nel dum wadi ko lamdo jomirado wadi ania dum yo dokke makko non barke barkina en tan sabe yidde makko fa heba o yafo niddo fu muyudo andu gollo niddo fu hokkido hoole mudum fa andaw niddo fu gondindo halaji makko fu o yaafo dum nelle en artin en kalito ko hokkitiri bi go badjo fa gondindo mo fu ci sine nelle so an ayi on ago namu so anani kabar makko ago namu nenga na waye felede amma so ananay dum kam go waye fel gol mo sabu ananay kabar makko nelle nan be ben be nje holitingo be nanay be hanu ngot enen kalde joni nun fa handen enji im bawde lamdo no mawni sanne nelle yaafe makko du no mawniri so yaafo ge nit hakke mudum fu no hakke on fotu no fu en haynori fu en wa'i fu hulbinaage kanko dum no hoyimo sanne ada wawi wiide hakke ma do mawni fa Allah wawa yaafade ma Allah gollinta na ko mawnani ma an dum mawnana lamdo jomirado ko famde ko maw ko famni ma dum do dum la jo ndare ndelle al hal alla fere al hal mene anen de fere ndelle do dime lam jomira ndarata ya faade ndelle lam jomira anen ndarata ya fa do gondinal maada e tuubu maada an do so a jabi a tuubi ka wado hakke fu lam jomira do ya fa to ma fa hande ngasen lam non darda niddo jafotodo tila e yim adaman gobe hasi fu go no way tonya dema so go tonya kemma fa an awawa ya faade dum nay Allah ya fal to ma an nelle niddo fu jafotodo kam do ya fetedo fa hanen no gasin en dara gondindo Isa al-Masihu niddo fu en dara de wadul seninde en tawan dondo no woni e aniya lam jomirado so wanna niddo fu gonna al-Masihu kanko ninimo o wari do o maaya sabe meden ya fataake hakkeji dum ga o wajibi non dum wonno hoole tuubum arta gonna Isa al-Masihu wari do maaya sabe hakkeji men nelle den o jabbotoma o yaafoma hakkeji didi fo fa handen en baawi yugol hano niddo anditingol e haldugol hakkeji di jogi sa amimsita hakkeji maada sa halda a holla lam jomira hakkeji maada nay watto ko yaafe so wana orada dabba yaafede lam jomira do mi wadi dum mi wadi dum jaafoda ka e majju mi mimsita e majju sa no fu ma yaafoto ma sa no fu yaafata ko nel ne tilisu anden ke dum wonno ko tilisi ngaden dabbe yaafue fa jaafede anden ke e mbufi nelle ya fede nande anga hano alhali lotede labinede moytede molmede jonga
ngar nede sabu yafa dufu labinam lele ninjia do le devil seninde ifisiango besura go aya jiddi vaya jedati enji ina lamdo ya forto yimbe mudum fa handen ninjia no lamdo lo tilta ber yimbe fa lato yimbe yafa be fa miloji mudum ya miloji lobbi fa golleji mudum laro golleji lobbi fa aniyaji mudum fulata aniyaji lobbi sabu aniya mada wonno golle mada aniya mada wonno ko yietele mada hunde fu ko anida dum don yietele mada ndel Allah wallu hebe aniyene aniyaji lobbi golle golleji lobbi fa yi fu yire kulle lobbe fa nwatta ko lam lam do yaaja lam do yaara yeso le yimbe fu le lenyi fu le pulaku le haabe lenyi fu sabu lenyol fu no tilisu heba ya fed nitu fuma ya faga yata aljanna nitu fuma ya faga hebata lamdo den ne tris impu termen na ngaten go heben ya fed se en jafa ma fu en keban lamdo se en jafa ma fu en keban kawta lamdo jomirado fa lam jomirado barkinen barkine yudu meden fa nyande o wartoy fu o tawa impu en lawbe sabe inde isa en jetti sanne yallen e jam sekla mi yetti on sanne e hebude wakati hettino kam o nyoloma sabu musika kongo lamdo yedama o du hajuji hollama do konani isa almasihu dellem yetti sanne hanno bindidi yurana e wandere tende church of pentecost chatal mudum yetengal human evan mission del o du kam ben yamirama hono yamiro ko lawol wonno evangelism ministry of the church of pentecost then won no ko be lawol ko halaka halam